Parce que oɗo aduna so ala WhatsApp tan haydara ala. I nafi dañmi WhatsApp to mi maayi. Ijja. Neɗɗo haalde e on mi nowaade. Ijja. Ɗum kam no oɗon ni. E, alo, acca, ça va, aɗa selli? Mi dañi WhatsApp, e, yehi kadi. Parce que sa nana hunde ne metti ha maayi. La ilaha illallah. Alo, hey, hey. Dépôt, hey, mbeɗa mara jooni, inchallah, so Allah jaɓi. Jooni, jooni. Salamu aleykum, e Baaba Galle. An kam mbi moylal jooni subaka. Jawni ko kay kam poɗɗaɗo yawno. Eyyi, mbi mi dépense o noon. Hol dépense? Ii. Wallam dépense wayi ɗum ɗon. E Baaba Galle. Wonde ɗum wayi. Onon minen yaltiri ñande galle mum kay ɗaccude dépense. Min de mi noddi. Eyyi, madame, ni wayi. Baaba Galle, ko wona kawdam. Affaire goto tan, han goto mbiya. 1000 goori. Mbi kam 1000 dépense. Ijam, e Baaba Galle. Ono no mbiɗa haalde mum jaabotaako mi. Ma taw kam ɗo e galle o, galle o kam ko min darto heen hannde. Ma taw kam ɗo so Allah jaɓi. Ijam. Neelo 1000. Ɗum to ummi. En tout cas, to jiɗɗa fof naata, min kam hannde ñalawma o weli, mi dañi ko nde mi bottaari waay. Gallam ko min jeyi mi uddat. Takki mi yulɗam, mbeɗa fayi gere, jineeji jaata, argari naaƴe. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. I. Pullo. Marhaba. Ko yertu. Ino Agile. Mbaɗa tampere. Mbaɗa tampere. Selli. Selli. Mawɗum machallah. Machallah. Jam tan ni. Mawɗum machallah. Hokkam butel kosam e garhil gotel 100. Ah. Butel kosam mo 100 o noon. Mo ɓuɗo walla mo gulɗo? Ñiiƴe gona moƴƴi, hokkam gulɗo. Ah. Eyyi. Ah, bismillah. Machallah, alhamdulillah. Nda. Yo ande hande tampi. Bismillah. Ha? Ha? Yo ande hande. Mi tampani mi los. Tampi. Nda. Allah galle am ɗo. Pullo waɗam sees, bismillah. Puɗɗo am gato ma wona keso. Mbimi. Ɗo ƴeew gildo ha less. Garɗo fof ko hes. Mbiɗa andi an commerçant publicité tan mbatta. Mbimi ɗo ala publicité. Min de birigam o. Alhamdulillah, machallah, e teralla. Wonko dañde hen. Aha. O sohnajo de? No sohnajo. No sohnajo omo selli. Omo e jaam. Galle Allah. Yo gaccu mo. Machallah. Galle Allah. Alhamdulillah. Ah. Ma bu. Ha? Isi mokkuma. Ala annen. Ɗum sa ñaami ɗum. Gacca jalta boowal. Pullo on muso mo on jibir gaji. Ah. Ono ñawata. Ñaama e ɗum ɗo, ñaam. Ɗum safi ni moƴƴi, ne moƴƴi e ɓanndu, ne moƴƴi e ƴiye. Wadde ñaam dala e jaam. Ñaam. Ñaam no feewi. A hannde a tampi, hannde kam ana fof ngonɗa. Mi los, mi los. Ah. Ɗo de mbannomi. Ijam. Pullo an mi rokka ɗum ɗo 1000. Har mi jaam jeeɗi. Ko ngarim ɗo ko. An watta deuxième. Wadde mi ƴetta galle mi ƴeewa so saama lawol. Mbi mi ƴeewa posuji. Mi ƴetto galle mi ƴeewa ma saama lawol ngol. Posuji, ƴeewtu posuji. Pullo, ala ɗo pullo, mi ƴetto galle mi ara. Mbi ɗum sernaani. I pullo. Mata mayde. Mbi mi sukka. Paɗon tawa ɗon. Hannde mayde loofma. Hannde tan jiya. Aɗa yoɓam kalsa walla yoɓtaama? Ko mi moɗo hoto waɗam dani pullo. Mbimi. Pullo hoto waɗam dani. Yoɓam kalsa walla nanma WhatsApp joni joni. Yimɓe nan tan jaani ngarta. Pullo hoto waɗam dani. Mbimi. Yoɓam walla nanma TikTok. Salamu aleykum. Yoɓam kalsa. Goto, hoto yiway goto. Ba, ba, won sel goto, woni, woni, woni. Pullo, won sel. Allah sel goto, tan ta mi redressement. Wonni, wonni, wonni. Ba, ba, forcé, Hoore ma. Allah sel goto, sa ba, si kam ɗo. Ba, forcé, te, se. Ami so a yeddam, ba, hettam gani. Wona kalden, tan kalden. Pullo. An a yiyo. Mi yim. O gijum bamma wonɗo. Aɗa e poñjum. Mbimo. Marchandise o ƴeew ɗum. Mi yii ɗum kay, machallah. O ñamlaka. Eyo. Kalis ɗum. Eyo. Lesere jaratu busam. Eyo. Hay sino kam ƴetto yoɓata hawma ala kadi sino hawa an. An ko problème o. Anani. Wona yi ko ɗumen 100, gasowol 100. Tan wi mi ittu ɗo balɗam. Ƴeew. Ɗum no foti. No foti. 220. 220. Aɗa yara poñjo gijum bamma. An mbatta wone sawaade waɗde giji. Nda. Ɗum tan haalsam. Ruttu. A wasan yoɓde ga, a wasan yoɓde. Andi kay so. Ruttu ga, wasan njiya. Addi mi cinamen, addi mi cinamen. Baaba, aɗa vivre, waɗa vivre ni. Oppum. Addu. Ala ko yi, ala, a artir weccito tan, artir weccito. Nda. Artir weccito. Te pullo Allah sir ñande poɗɗen bol mami redresse. Mbeɗa nara. Ew, ar. Ar mo woni seeɗa le parachute. So yiɗi yo caye won parachute. Ew. Mami nangi. Caye o. Ɗiɓe le pavillon. Sir pullo ñande jagguma mami redresse. Ew, ok, ala problème. Wiyam a jarama. Allah sir sona an mi koya. Ɗum ko ni paatu. A jarama. Jarama. Pullo an min jindir wallahi pullo. Baba, ya bo. Ma hewde hen. Min kam mbeɗa wottima reedam heewi. Ay neɗɗo kadi jagga kadi WhatsApp. Kadi yiɗira e bandiraɓe mum kadi. Bismillah rahmani rahim. An kam an Baba Galle an kam ko woni? An hande a yaltu galle aɗa findi kadi, hande kadi natta galle aɗa findi. Pullo joom bitigo. Pullo joom bitigo aɗa andi diwde? Eyyi, Aliou. Mi si etat Allah e balɗe makko hande. I, ko addi bone? Pullo, sukaɓe mon ne piji so biji. Pullo jaggi sukaɓe mbi kelle. Ala, ala. Pullo fof ɗum? Ala, so waɗi ɗum o waɗi ko fewani. Accum pullo mi dépasse, kono mo yiyam ɗe balɗe, Joni ene mo jinmi, gartira haqqille ma, wattare nani ñama. A saggini wadde? Mi saggini. Moƴƴi. Kono ala fat seeɗa, ma ñamde tan. Aɗa andi ndiɗo bottari tummi. Ala, mi anda kay. Eyyi, ganda. Ala, mi haalnere tan abaɗa ñaama min. Hande Allah ko are yam, mi yaltudama galle ɗo, mbiyanma Baba Galle ɗo. Tan jimi 1000 ne weɗi, mbimi kay hande. 1000? E 1000. Addu 1000. I, ala Baba Galle. Addu, hoto toñam, hoto heña kam. Heɗo mi haalanma, 1000 ko rendinma e 1000, an wonani jattanɗa ne mbiɗa kala hay mbuuɗu. Faari 1000, ɗum addi probléme min e pullo. Addu ka kam hoto toñam. Ko joni kalɗa. Kaɗa kam, aɗa faye bitik pullo, aɗa wiye pullo koye sukaɓe wondi, ene fiya, ndeke ne yo bone yo fof koye ma woni. Allah seeɗi faari ma addu kadi. Mbimi, bottari ndi nan saɗa yiɗi gottoɗa, sa yiɗa goppa. Allah seeɗi ma rambutu. Min wona haajam. Mi rembourse ta o ɓeydi yiɗo ɗo bone. Aɗa jogii no foti no 1000 aɗa haɗi kam min joom suudu ma e sukaaɓe ma, paya bitik aɗa waddoye toon ngarta aɗa wiya kam ɗo henne. E, 1000 ko 1000. Bottari ndi nan sa yiɗi ñaama, sa yiɗi mbasa, min wona haajam. Kadi min a warta, min a warta kam haala ɗi. A warta kam haala, on rembourse. Mi rembourse ta, bottari ndi nan sa yiɗi ñaama, sa yiɗa, ma hokka ɗum almuɓe. Min ni, min o, Baba Galle min hannde huɓɓini ɓerdam ɗe. Anni, min wona min jiɗi ɗum. O yaale, Ali Gelel yo, o yaale, Ali Gelel. Honno ma taroyɗa, damal galle mon, Baba Roge ɗanani. Kulli nafsin sa'iqatil mawti. Yalla yurma. Yafa mbasuñ magum soxna ñang.